Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juuraade e yaafnaade. Ko maɓɓaaɓe noon han mbaawa haalde. On njii oɗo numéro, 77 906 14 81. Oɗo numéro WhatsApp mum ko baɗaaɗo bloqué. O waawaa huutoreede. So on noddii kam heen, on keɓataa kam. Kono piis o noon bonaani. Ko WhatsApp o boni. Ko WhatsApp o boni. Jooni so on nodda kam, ko oɗo ƴettoton, walla oɗo, walla oɗo. Oɗo so on noddi kam heen WhatsApp, on keɓataa kam. Ko oɗo numéro ƴettoton WhatsApp muɗum, walla oɗo, walla oɗo. On paami? Ɗiɗo njahata jooni WhatsApp. Wonande heewɓe noddii kam e oɗo numéro, ɓe keɓataa kam toon. Nde wonnoo WhatsApp o ko baɗaaɗo bloqué, o waawaa yahde. Ɗiɗo ƴettoton ɗi tati. Kala mo mbaɗɗon heen vocal mo mi heɓ, inchallahu taala. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack Sénégal. Gaccoto hakke noon ko maɓɓaaɗo han waawaa haalde. On njaaraama, wassalam.